tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toccankona ɓoggela e nder galle ceerno ahmadou aji ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno idrissa anna walla mbiya ceerno idi kan ha to galle tubal lewi e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal sumgoji sarɗiyankoji jawtude ñande alet jawtuɗo hen ha hande nden limore ne jokki yaltude e nder leydi ndi sénégal gonnoɗo hooreji leydi sénégal gardiɗo coalition takko wallu kañuma gañi toon to Goudiri Kanel Matam Ranérou ha fayma toon to afrique central kala to leydi Mauritanie caggal nde hoorejo leydi ndi yamiri yo lelowal waɗe oɗo hen enseignant piyanoɗo wonande ɓen police tambiɓe wonande ngal lelowal kolliti on enseignant police kala fiyanimo hello koko duñirimo junggo ñaamo fedde enseignant ji noon kolliti on communique wodani kanko ko piyaɗo ha o yani teni kadi kanko filmi oɗon filmani hen to leydi Mali sokel ko galamayga guila yaltini konngudi mum ñingde laamu transition ngu leydi Mali fedde heedande ɓen koninkoɓe kollitiɗo e balɗe tati yo accidle fo laamu ɗum noon hewɓe kolliti ko janfiɗo wonande armée leydi ndi ha tenti noon laamu sabbordu ndu to leydi Guinée Conakry FNDC ne kollita nde metti mumen ko fate biftogol gendiyankoɓe mabɓe ɗiɗo woni Billo Ba kame Oumar Silla lebbi nayya ha hande anda ko ɗo ɓe goni caggal nde ɓe eri parquet nde udditen losko yango no feewi on tribunal holliti kañum ala kala ko woni e nanggal mabɓe Haydara kabruji men maren ha to Côte d'Ivoire men jaa to Côte d'Ivoire Algérie jeen ha toon to Sierra Leone kamen wonde leydi Thiada joolam jaɓeri jaseten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam. aadi bil aadi
salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa walla dana walla walla kala ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amatijane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amatijane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amatijane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawete Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amatijane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawete Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawteɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla ha no hannirta ni en tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amatijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe ma baare sappo e jeenaya jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗem ngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabruji men caggal sumgoji sarɗiyankoji leydi ndi Sénégal taw kadi ganduɗa ko bannoɗi guila ñande alet jawtuɗɗo hen o ɗum noon ɓiɓɓe leydi ndi ken tolno e million-ngaji jiiɗiɗo fawɓe jaltino gam suɓoyade ɗum ko caggal nde ɗin biroji guddi ko nden tigui nden limore jokki nde wonata waktuji ɗiɗi ha tati taw andama holiyon polɗo ɗum ko caggal ɓen dawriyankoɓe yanoɓe ƴamdoyde elanda Pastef kala nde moni kala wawi kay yaltinde ɓatake mum wiide yooɓe jogoro jaam ɗum ko caggal kanko on Ousmane Sonko gardiɗo Pastef kala ɗo rewi o wiyata ko on dokki amen présidentiel kono so tawi on dokkani amen kewendi toon to suur sarɗi leydi ndi min mbawata dañde komin jiiɗi dañde ko ononne kadi on mbawata dañde ko jiɗɗon dañde ko ɗum noon jeeyi sababu hannde o yo gaydawriyankoɓe kolliti koɓe jinno ko ɓe keeɓi ɗum ɓe keeɓi présidentiel ɓe keeɓi suur sarɗiyeji ɗum nala ko heddi so wona seynude koɓe podani ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum noon nden fodore ko yidde firtude ko fate banggue eɓɓore nde adduno ɗum gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall ko fate banggue yafuya ɓen dumbaɓe e nder cuuɗi dumbirɗi leydi ndi ɗum noon ko firtude ɗum beele kadi wooda ñawaɓe taw kadi ko ɓen dirtimɓe ngaaluji eɗen gueɗe kala e haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol e addude sarɗiyeji mabɓe taw kadi koye projet ji ɗiɓe jiiɗi wadde ɗi ɗin kala ɓeele mbawa lawɗinde ɗum ɗon ko fate banggue jencude nden limore ma laato ñalawma janggo ɗum noon holliti ɗum ko jagoɗo ñawoje o ɗum noon waɗata ko toon to palais de la justice Lat Dior salle numéro 4 ɗum ko ñalawma janggo sanga 10 heures nden limore ko faɗi hen sumgoji ma waw limede toon siftinde moon ɗeɗo hen limoje ko caggal nde jencude ndi walla tan caggal nde kala bureau lima ha gasi ɗakka
ɓen jaydiyankoɓe jalta ko ɗum jeeyi sababu anda oɗo saha hol gañiɓe kono ko faade banggue cetal tammingal sumgoji ɗi wawa saktude gueɗe ɗe kala ha ndewa lawol jugo latade ko nogasi ɗiɗi nduɗo hen lewru ne gasa wona aljuma paaɗo so tawi jomiraɗo a haaji nden limore jokkude yaltude yoga e nokkuji e nder département ji ɗi leydi ndi kala ko fade banggue département mo Goudiri oɗo saaha ko takko wallu mo Macky Sall fawi en jungo Kanel Matam Ranérou ha fenma Afrique central ɗiɗo hen nokkuji kala ko kanko ari hen yeeso diwan Matam holliti ha hande kayya kañum nangani koyngal kame jungo kala ko gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall wonde les collectifs de l'organisation de la société civile ɓenne kadi kolliti weltare men eɗi hen sumgoji dewɗi lawol ala kala taxa hen ko fate fitinaji e goɗɗum kala ɓe kolliti ngol woni goho wonande ɓen dawriyankoɓe kala nde moni kala hollita ala kala oɗo saaha ko jeyti e wiide ɗum ɗo hen rewani lawol walla wonko wayni hen ɓemɓe kala gongol ko gotol sumgoji ɗi ndewi lawol gueɗe ɗe kala ndewi lawol tene kadi laaɓi ha yaari no foti wawde yarude ni hen Papa Samba Mboup yaltini konnguli mum gonnoɗo jaagoɗɗo wonno kadi chef de cabinet gonnoɗo hooredi Sénégal hono Abdoulahi Wadda holliti mette makko mawɗi no feewi ko fate banggue wonande jaltingol natal gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Abdoulahi Wadda ɗum ko caggal hutorademo to banggue PDS ɗiɗo hen sumgo jawtuɗi omo gasi ɓandu ha laaɓi holliti ɗum ɗo hen ni fotano wonde joomum en mbawno yaade tan jaltiniya ko jiiɗi yaltinde goɗɗoma mbasa yaltinde natal makko gam julorademo e ndiɗo hen sumgoji caggal teskede ɓandu makko oɗo saaha ko gasi ha laaɓi ndin jencudi yaltude toon to Bakkela taw yintona musidɗo men Zakaria Samba Diané artana men e nden limore taw kadi ko wande toon to diwana Bakel kala Tere TV en jahat to leydi meɗen Sénégal taw kadi ko ɗin sumgoji barnode ñande 17 nduɗo lewru men ɗum ndu gonɗan taw kadi ko résultat wonande département mbo Bakel résultat département mo Bakel ko winditino hen ko ujunnaje capanɗe jeegom e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ko ɗum winditino kono ko wooti ko ujunnaje nogas e jeetati e temedde jeetati e nogas e tati neɗɗo ko ɗum woni ko wooti ɓe wote muɗumen rawan lawol ɓe ko temedde nayyi e sappo e jeeɗiɗi ɓen ɗon wote mumen rawan lawol ɓe wote muɗumen feewi rewi lawol ɓe ko ujunnaje nogas e jeetati e temedde nayyi e yimɓe joyo ɓe ɗon gooti ha rewi lawol wonande peccodiral landaji ɗi ko landa Pastef ardi heeɓi toon ujunnaje 11 e temedde jeegom e capanɗe tati e jeegom ujunnaje 11 e temedde jeegom e capanɗe tati e jeegom ɗum woni ko Pastef dañi ono noon kadi landa mbiyete ko Jammu ak Jerin ka Amadou Ba ardi kan heeɓi toon ujunnaje jeenayyi e sappo e tati kartal wonande landa mbiyeteɗe ensemble pour Sénégal ɓe dañi toon ko ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi e sappo e jeegom ensemble pour Sénégal dañi ko ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi e sappo e jeegom ɓen ɗon ko ɗum woni ko dañi toon wonande landa mbiyete ka takku wallu ɓe dañi ko temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeenayyi temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeenayyi ko ɗum woni ko landa takku wallu dañi toon ɗum woni landa ka Macky Sall ardi horejo leydi jawtuɗo noon so tawi en daari département mbo Bakel ɓaydi wiya ko kala ɓurɗo ko kañum a ɗaftata wonande sumgoji ɗi ɗo e département mo Bakel eɗen mbawi wiide ko landa ka Pastef ardi ɗum Ousmane Sonko ko kañum ɗafti e ɗiɗo sumgoji jawtuɗi ɗo e leydi meɗen Sénégal wonande département mbo Bakel ɓaydi kay ɓe dañi ujunnaje 11 e temedde jeegom e capanɗe tati e jeegom dande ko kamɓe gardi wadde mbiyen département mbo Bakel ko Pastef ɗafti hen musidɗo Mansour Bello Zakaria Samba Dia ga e Bekere gam Weltare TV Zakaria Samba Dia Bakkele ko taari ɗum kala to Bekera ɗon takkusana yoni gartana joni koye leydi ndi Sénégal inde makko ko Ibrahima Amar wonno o wurno ko toon to Brésil kam fittano ɗum ittuno wonno koye janvier 2021 liggatuno koye bar goto caggal nde espagnol goto wonno ɗon ne waɗa dille mawde no fewi holliti on nde suƴkoto walla usta dille muɗum beele wasa haljinde ɓen kilineɓe
on noon yeehi caggal waktuji ɗiɗi artina arde fetel daaƴe makko kure o heddodaki e wonki makko kanko on suka mo duuɓi capanɗe tati Espagne najo ñawama toon to leydi Brésil o taƴanama duuɓi nogas e jeetati e kaso ɗum ko tribunal mo Brésil ñawimo nden ñawore caggal nde yooɓi fittandu suka Sénégal najo nottotoɗo Ibrahima Amar welede Allah on Ibrahima Amar sukaɓe ɗiɗo Sénégal naaɓe dumbanoɓe taw kadi koye tribunal mo Las Palmas to Espagne ɓen sukaɓe ɗiɗo minoren ɓe dañani duuɓi sappo e jeetati hakkude duuɓi sappo e jeeɗiɗi haysohla duuɓi sappo e jeegom gila ndena yettonoki duuɓi sappo e jeetati ko joni ɗum ko caggal nde ɓe dumba on kaso no kom kaso mawɓe ni ɓe dumbama ken tolno e balɗe capanɗe joyyi e jeeɗiɗi loni fedde wiyatago windere haali hen taw koye haqqe innamade ɓeɗo ko sukaɓe jettaki duuɓine ne cokeɗe moɓe ne cokete potinawede ko kaso sukaɓe tene kadi koɓe jeddi ko ɓe potani nangueni saka ɓe coke ɓe nanguira ko wiyeteɓe kamɓe kay goni commandaji capitaine ɓen laaɗe adduɓe yimɓe toon to Espagne ɓe jeddi ɗum noon ha memi leydi kanko on nottortoɗo BC ne wonde AG ɓeɗo ɗiɗo kala Sénégal naaɓe duuɓi sappo e jeegom sappo e jeetati ɓe jeddi ha memi leydi loni fedde daranide haqqi namade holliti ɓayde ɓe jeddi ɓe potan ko ɗaccede ha laaɓa kono noon oɗo saaɓe tawi to kaso sukaɓe ɓe dañani taw hello fuya ngam uddede e kaso mawɗo baroɗe leydi Sénégal hande o kikiɗe ɓoyata sanga 19h maɓe kippodira wonande leydi Burundi taw kadi ko fettiyankoɓe ɓe pijata ko toon to Bowal Abdoulaye Wade tawetegal to Jamñaƴo siftinde mon noon baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal kañumen kam dañi wonande kay wadde qualifié faade toon to Maroc wonete ko janvier walla mbiyen wonete ko lewru décembre 2025 en heddi hen ko heewi ɗum ko toon to leydi Maroc jogori fettoyde hitande faande mayirde hitande nde faande ko toon ɗum waɗata hande noon Papa Thiaw eɗen gandi kam woni entraîneur par intérim kam lomti Aliou Cissé oɗo saaha kay ene fiiɓi fiide wonande Burundi beele kadi Sénégal ne ɓeydo dañde polgu manggu no feewi ɗum ko caggal nde ɓe kippodirno aljuma jewtuɗo henno wonande fettiyankoɓe leydi Burkina Faso ɗum wanno ko toon to Bamako ɓe dañi lappude Burkina gotel e haydara ko ala ɗum konon Sénégal woni ted taw kadi koye poule muɗum woni lesti muɗum ko ala ɗum ko Sénégal ne jogui hande o sappo e tati toɓɓere leydi Burkina Faso ne jogui toɓɓe sappo ɗum noon kamɓe leydi Sénégal ɓe jiiɗi ko fiide matcheji mabɓe kala no fotirno ɗum uddi kompital men ɗemgal pulare nder gendi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to banggue cellal ɓalli hewɓe sas-famuji kami infirmiére uji hanki oɓe ceppi ɓe moɓodiri gon seppo ko yeeso jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie jeeyi sababu gon seppo noon ko wideɓe temen tato e capantato heɓɓe diplôme men jangguɓe ha gayni nana jooɗi ene golla tene keptinaka e laamu ngu yiddeɓe kay ko nde gurdam mabɓe moƴƴinte gueɗe mabɓe kala ndewne laawola caggal nde enseignant holliti fiyama hello taw fima ko police ha waɗi kan haala e on vidéo jirrinoɗo yogay laylati renɗo jeeyi sababu kan haala yeehi ha yettoyi mawɗo leydi Mauritanie gonnoɗo e jilmum gartuɗo hande toon to laamorgo leydi Mauritanie Nouakchott iwi toon to Brésil gam tawtoroyede jonde G20 joɗinode toon on yamirno yo leelol waɗe e ngoɗo hello ngo o wiyo fiyama e oɗo henna vidéo police o holliti kañum e hoore mum loyndima hen loydande mawde tawi tigui police o fiyanimo ni koko yerƴirimo tan junggo ñaamo caggal nde o naati e police yidde tettoyde ɓen woɗɓe nangaɓe hen kanko on enseignant o holliti kanko filmi ɗum diɗɗal enseignant ji kamɓene taw ko syndicat ji mabɓe kolliti ko police yaltini ko suwani hay hettade hay biyaɗo fiyama yaltini gon ɓanguino firti ko wodani ngal piggal ne laati ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi wonande kamɓe ɓen fedde enseignant ji ɓe garti e yañade caɗele ɗe enseignant ji guurata e nder leydi ndi wonande leydi Mauritanie jagorɗo affaire islamique mo leydi Mauritanie yaltini communiqué hanki faade yogay almameɓe tawiteɓe wuuro Nouakchott kono kadi fandare makko saaha so tawi kumal ene waɗe e nder jumaji e jamaji ɓen huljinoɓe ɓen luukoɓe ɓe yimoɓe
ko wayno ñeeñɓe woto tawtore awluɓe e woɓɓe kala heɓoɓe toon ene ngullane luukane manta o holliti ɗum hankadi ni haɗama harminama e nder jumaji he tene kadi almami yo haalana ɓen humanteɓe ko adi ene gara to juma to balɗe tati neɗɗo ganiɗo ɗeɓɗo waadino neɗɗo jahowo yaadu debbo wicco nanduɗo e gorkati walla mbiyen gorkati debati kala mum sohlaka toon sohla tan ko yimɓe hellifaɓe deeƴɓe taw kadi gulali e luukali kewata e juma o ni e jama o ko haala Allah nelaɗo kumal gasi jomen jaaha ko heddi kala so tawi waɗama toon sariya koko rewnete e jomumen gouvernement mo leydi Mauritanie jagoɗɗo golle yaltini balle kew ujunere e temedere neɗɗo ɗum noon ko wallidde ɓen handicapé en guilay pusuji hay tuggorɗi hay goɗɗum kala beele jomumen kañumen ne mbawa iwde jonde wasam gollago mbawa gollade no potiri wawde gollorade ni hen catal toppitiɓe ko fate gueɗe yolayru e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti caggal nde maayo Sénégal ƴeri ha wami fusi galleji nanni guese yimɓe hewɓe geggi galleji pusi e nder diwan trasa holliti ngal catal hewɓe hen puɗɗitima ruttade galleji men oɗo saaha so tawi ko kulhuli wonno kala mum fuɗɗima jippade oɗo saaha guese kewnande ndiyam puɗɗima yaltidde so tawi ko kulhuli ene wayno hande o fuɗɗama sustede no fewi wonande e wiide ngal catal taw kadi ko catal tambigal ko fade banggue yurnittoɓe oɗon fannu no fewi to Algérie sen giwi leydi Mauritanie caggal subtedemo kanko hoorejo leydi ndi woni Abdelmajid Tabboune gorko mo duuɓi jeeɗiɗi ñande wonno ko jeeɗiɗi lewru septembre e nder ndeɗo henna hittande o toɗɗitima hoore jagaɗo leydi ndi woni Nadira Larbawiya o toɗɗitima on waɗi waylo jagoɗo no fotiri kala ɗum ko caggal nde o toɗɗita kankone wo toɗɗitima on gonnoɗo hoore jagoɗo wonti ha ɗo henna hoore jagoɗo leydi ndi oɗo sa fandare mabɓe ko yidde ɓeydude wonande gurdam leydi ndi to banggue kuɓɓama e to banggue jokkodire ko wayno Russie ha e gueɗe goɗɗe kala ɗum uddi kumpital men to Algérie woɗɗani leydi Mali chef d'état major général armée leydi Mali o holliti hanki o toon to réseau mo Bandiagara mbaɗi toon fiyande ɓe toɓɓiti toon wonande pelle kewɗe taw kadi ko ɓen joguitiɓe arméji yennoɓe yogay guure taweteɗe toon ko wayno Songo e ko wayno kori ɗeɗo guure ɗe ganduɗa e kala saaha ene jane daabeji kewɗe nawe taw kadi ganduɗa ko paabi moftoji gawri poussé gueɗe kewɗe yimɓe mbare ɓe kolliti oɗo saaha guure kewɗe jernoɗe toon ɓe gaddi toon jaame kisal jomumen puɗɗima wattude yaade hayso tawi wona ha woro keddoɗen koye leydi Mali CDM ko catal wallidiɓe laamu faddendu woni laamu transition ɓen goni heetanɓeɓe wonande ngal catal ɓe jonnani hay seeɗa ɓe cofni konguɗi hoore jagaɗo leydi ndi woni Chekel Kogal Mayiga on bannoɗo haalande mum ñaɗa sed jawtuɗo e yeeso yaadiɓe mum woni M5 e M5 RFP ɗum ko caggal o yaltini konngol makko holliti wonande kaya dirtina sumgoji ɗi ala kala ko tintina hen firti wonko waɗete e nder laamu ngu taw tinata haydara ɗum koko ɓennata toon to galle laamorgo to ha to banggue gueɗe taw ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓiɓe leydi kala ne poti tinde kanko woni hoore jagaɗo o tinani ɗum noon o holliti hen o ñiŋiɓe taw kadi o holliti yonti hankadi nde laamu sabbendu oɗo saaha uddita guinol golle beele leydi ndi faya e sumgoji ngal catal ɓe jonnani ɗin konguɗi ɓe kolliti o jamfima laamu leydi ndi oɗo saaha teni kadi ɓe gollodi ken tolno e duuɓi tati o fotani haalde ɗi konguɗi hewɓe ñiŋimo no fewi ɗum noon oɗo saaha ɓen kolliri ɗo e balɗe tati ɗum ko catal ngal wona laamu ngu yata wacciti golle makko ha laaɓa gartaten koye leydi ndi ko fate banggue caɗele garɗe hakkude gouvernement mo leydi Mali kame compagne miniére woni catal jiltongal kanŋeji taw ko australien ɓen yiltoɓe kanŋe patron mumen tato ɓe yaduno nangganoɓe nandiral heɓama wonande ngal gollorgal jiilotogal e oguirdeji kanŋe leydi Mali ne totta laamu leydi Mali 160 million ko préje dollar
beele on société heftala wola natta oñaade ɓe nanganaɓe tata ɗaccite mbata e gollorɗe mumen ngal nandiral sifande waɗama wona nde maɓe paamodir e dow oɗon sifa ha ɗen gueɗe kala mbawa rewde lawola jeeyeten ko tanto aéroport Modibo Keita Seno nangama toon hanki suka gorko ene jogui haalisaji kewɗi taw ko euro o mofti ɗum koye koliji wo nanne wolis o haaɓi ha tiiɗi on mo tumdano caggal nde dogui wattidi ko nanguede o saaha loskoji enen jokke oɗon sifa sen giwi to leydi Mali Guinée Conakry FNDC nde fedde e felle darniɗe haqqe innama ade lebbi nayyi ko bifta Oumar Silla Funyimangue walla mbiya Mamadou Billo Ba ɓeɗo ɗiɗo kala biftaɓe gendiyankoɓe darinnoɓe potala ɓiɓɓe leydi ndi hande kene fotode lebbi nayyi guila jeenayyi taw kadi ko lewru juillet 2024 ha ɗo henna anda kaɗo ɓe nawa ɗum ko caggal nde ɓe koliti parquet o nde uddita hena enquête jaƴƴo no feewi wonande ɗin cuuɗi tambiɗi ñawoji ɗe kolliti ala kala kañumen ko woni responsable jamirani yo nangue ni haydara oɗo saaha ala ko gandi hena nangama kono andaka ni hay ɗoɓe nawa to leydi Guinée Conakry teskede drogue mo mbiyata kusiro o saaha ene tampini sukaɓe finoɓe Conakry ɗum noon ko jamma kala ko pelɓodiri Conakry kisusu ne tawe e nder commune mo toboliya noon ko e nder Conakry hoore mum gendarmerie police jungo e jungo wallodirde yogay sikkaɓe finoɓe e yogay leeɗe mbawi teɓade sukaɓe hewɓe taw ko rokkodiranoɓe aati ko hawni ko ɓuuri hen hewde ko mineur en ɓe dañani duuɓi 17 kutorto wonande oɗon dorok to leydi Côte d'Ivoire guila wo toɗɗa wonno ko 2023 toɗɗimo ko Alassane Dramani Ouattara woni Ibrahima Cissé ɓurandirde ba Congo guila ndena nana rewe Abidjan yogay leyɗe ne heela holliti yiiɗa yiide kala ko soofi e nder Abidjan mango ɗum noon guila e boliɗi caale nokkuji ni ɓiɗɗi paɗɗi ɗi jooɗani kala ko guittowo beele wuuro ngo fiɗɗito ngo yooɗa wona wuuro yongo ngarɗugo ajame toonne kadi ala kala ko acci toon atte coupé nonne kadi fayma yippugo kokkodi o rewidima yontere yawtunde gueɗe kewɗe kelama ha ɗo hewɓe ɓe galli men kelano ngala ɗo koɗi hewɓe hen erima helede ene moƴƴi kono noon yataw jomumen ne daña ɗo mbawi wonde hena jeeheten ko toon to Sierra Leone la cour de la CEDEAO ñawore ko fate ɗin wargoji bannoɗi 17 lewru juillet 2020 wonno ko couvre-feu sanga coronavirus to nokku biyeteɗo Makeni hewɓe noon ɗufnoɓe toon walla hewɓe waɗanoɓe toon quarantaine taw koye on rafi coronavirus nde heege mawni e mabɓe donki ñamde ko nden ɓe puusi jalti mbaɗi seppoji ɓutti no feewi ha police wari hen hewɓe no feewi ɗin mayɗeli oɗo saaha CEDEAO jofim peɗeli laamu Sierra Leone waranaɓe moni kala ene foti tottede 15 000 woni 15 taw kadi ganduɗa ko dollar ɗum noon 15 dollar taw kadi ganduɗa ko ɗum momtirde gonɗi taw kadi koye ɗin wargoji bannoɗi toon autorité ji leydi Tchad ɓe ɗacciti nayo taw ko jeeyaɓe toon to Russie tumanoɓe koye groupe Wagner ne wonde Biélorussie taw ko ɓe nanganoɓe ene fayano liggotto koye groupe Wagner walla taw ko ñukintoɓe tawa wona ɓen ɓe mbawi ɗaccitede taw koye ballal ambassadeur mo leydi Tchad taweteɗo toon to Moscou on holliti hoorejo leydi Mohamed Idriss Déby itino kam hokkiri yamirore nde ɓen mbawata accitede joolam jabiri jaɓɓorɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja wonande leydi Israël Netanyahu Benyamin ɗaɓɓirino wonande leydi Turquie Recep Tayyip Erdogan nde ɓen mbawata lubde ɓe weeyo ngo beele weeyo leydi Turquie beele laaɗa ndi o Isaac wawa tawtoroyede toon to Azerbaïdjan ko ɗon tan woni lawol makko faade to Azerbaïdjan tawtoroyede COP 29 toon to Bakou ɗum noon leydi Turquie jaɓani ñande asende jeeyi sababu on jagorɗo mabɓe ponnoɗo tawtorede nden jonde wawani tawtorede saabu o ala hattan ittude laaɗa makko ndi o weeye leydi janandi taw ɓen jamirani sirfinde moon guila tan 7 octobre walla mi guila tan 7 octobre 2023
lural mangal ene ari hakkunde leydi israila kam leydi turki ɗum ko caggala nde leydi israila hutori doole ngam fiide leydi Palestine ha tenti toon to Gaza Hong Kong ñawore hande yani 45 militant taw ko daraniɓe fodde epotal démocratie en ɗum noon laamu ngu yiriɓe ɓe jiiɗi ko dillinde leydi e yirbinde ɗuma duuɓi 10 kaso ɓe jiyata nangue ɗum ko hande hewɓe pelle darniɗi haqqe innamade ñiŋi ɗum no feewi joolam jaɓeeri Alhassane Oumar Mbocco mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e joolam jaɓeeri e ñalawma hande o puɗɗoɗo ko leydi hono Frayse toon dey ɓen remoɓe dey ko mbawi kay hollude bettere mum nde tawno wonde ɓe mbi kala koɓe kalduno e laamu ngu ala ko laati hen ni woni ɓe mbawi hono noddude yoɓe mbat kawral ñande ñalawma hande o 19 lewru julal 2024 taw kadi ɓe noti kode ko syndicat mabɓe taw kadi ko remoɓe ɓe mbi ma won lebbi hono 10 ɗum noon wonɗoɓe mbawno kay yowodirde e koye mabɓe e wadde kay e haalande wonde kay koɓe ƴetti ko alay saago kay ɓe mbawa kay ko humɗo ɗum ñande ɓonno ñande hanki ñande altinare ɗum noon ɓe mbawi kamɓene wiide wonde kay ma won kay fodde tartaruji kewɗi no fewi mbawi kay wona yaɓande to centre ville Damian woni noon ko nder banggue rewo leydi hono Frayse to gam kay ƴewde kay e wiide wonde kay koɓe kaali ko hujjaji mabɓe ɗi vraiment mbawa kono yoltede e koɓe noɓe mbiri ni yiyete États-Unis d'Amérique Donald Trump wawi kay taw kadi ko nomde oɗo biyete hono Brendan Carr yo won kadi e hoorejo taw kadi ko régulateur taw ko télécom Russie toon no hakkude mum e Ukraine noon ñande 17 lewru julal 2024 la Washington wawi yamirdeɓe e ɗini misidaji ɗi fewni kay ɗi taw kadi ko longue portée ndeɓe kurtoto ɗum hakkude mabɓe kay e ɓen taw ko Russie en e haare nde ɓe gona e dow muɗo ɗum noon maaro ko fannu kamɓe haare kamɓene ɓe mbawi kadi wawde kay kamɓene gollirade hande toon to Ukraine ene wayi nde hono jalngu gonɗo toon ɗo hakkude leydi Russie e leydi hono Ukraine Russie yana e mabɓe toon to Sumi e toon to Odessa toon de ene hewɓe ken mbawi kono ruttade e jomumen ma won 12 neɗɗo e taw e ɓen 12 neɗɗo hen ɗiɗo tawata ko sukaɓe ene wayno noon ko ñande ɗum waɗa ko ñande alatare 17 lewru julal 2024 e capanɗe jeetato e yimɓe jeenayo ɓen mbawi kono bersude hen taw ko bersande musɗi no fewi toon to banggue rewo e ɓaƴango funnague leydi hono taw kadi ko Ukraine ɗum noon ɗin misilaji kadi ene wayno dey mbawi kadi yande toon e banggueji kadi goɗɗi no fewi toon to Gaza ene wayno dey opération ko yimɓe hewɓe taw kadi ko mbawi ruttade hen joomum taw kadi ko jagogal mabɓe taw kadi ko nder leydi to Hamas ko on baƴini ɗum hande ɗo hakkude leydi Russie e leydi Ukraine on gaz lacrymogène kaɗanoɗo yo hutorede e nder oɗo guerre ene wayde ɓe mbi wonde ɓe mbawi wonde gendarme anti arme wawi taw ko anti arme chimique wawi wiide wonde yiiti toon oɗo échantillon taw kadi ko baɗaɗo e nder Kiev Liban ko famɗi foof nayo mbawi ruttade e jomum taw noon ko frappe mo Israila waɗi o ene wayno to centre Beyrouth to ɓeɗon mbawi hono ruttade e joomum en Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum de lawɗen wawru ha yuppa totta bandiraɓe taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbocco gorko mo Sandogu gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocco golle man jooɗi peewi gam weltare Ayawo TV joolam jaɓeeri gorko mo Sandogu toon to Bakel diwan mum kala ko musidɗo men Zakaria Samba Dia ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena